بسلم ثم سلم على النبي ولي شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي شفنا وويل الله تجيتك أبرني daha tagaka honoma wogawinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo aaɓnde nogase joyi mbooy hitande ujunnaje nogase nayi ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmeende weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambie guine diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama duwaw en mbi alhamdulillah en jetti allah alhamdulillah eɗen gandi ñalawma hanki o ko ñalawma mantiniɗo e nder leydi sénégal kadi en teskima ɗe dumunnaji kala surprise aji kewɗi ene kewi nder leydi ndi kono ko ñaguiɗen allah subhanahu wa taala allah de ɓuuri andude ko moƴƴi e leydi ndi ɓuuri moƴƴi ko leyɗele ɗe allah ɓuuri andude ko moƴƴi e leydi ndi ɓuuri moƴƴude kadi e leyɗele ɗe allah ɓuuri andude kadi ɓurɗo moƴƴude e gardingu leydi ndi en ñaguima yo allah rokku mo o handini hen taw kadi ko andu ɓuuri wawde moƴƴande ɓiɓɓe ngendi leydi ndi ya rabbi taw ko moƴƴinowo bawɗo moƴƴinde leydi ndi moƴƴinan ɓiɓɓe leydi ndi reena leydi ndi reena ngaalu leydi ndi reena ƴiiƴam leydi ndi reena pittali leydi ndi reena culture leydi ndi reena jangde leydi ndi reena diineji leydi ndi yo allah yeɗon ya rabbi ɗum woni duwaw men ko teskiɗen kono kadi eɗen jiiɗi ruttinde yimɓeɓe faade haala allah subhanahu wa taala allah wi neɗɗo kala ko alana ɗum humpito woto jab darade hen kala ko alanama humpito woto jab haal la taqif ma laysa laka bihi ilmun kala ko alanama humpito alanama gandal alanama pinal alana ɗum haydara woto jab haalden hetto an hetto tan e heɗade neɗɗo kadi yo rento kala ko ari mum tan gonɗina walla ɓennina walla waɗi rento ay yarude seesa haɗa tama yettade ɗo paaɗa ɗo sabbade ha keɓa ko laaɓi ko ɓurantuma e hunde kew joñete mbiya tut waɗi joni sa rentaki tan joni mbuɓɓoɗa ɗum ɗo ko message seet tan yidde sarde e rennogo kadi yimɓeɓe ɓe jaara seesa ɓe ganda leydi ko leydi koko renda yimɓe kala ndendi ɗum
moni kala mo ene ɓennina message yo ɓennin message moƴƴo wasa hudde wasa ƴettade wasa yennude wasa haaldude mette tawno yimɓe fof ne nannandira ko haalte ko so konnguli bonni batti yultodirde tan joni joni gañgu ɓeydo nadde fitinaji naata goɗɗum naata ɓerɗe goɗɗodira moni kala yo jogo message jaam haala jaam nde tawno ko jaam rendinta leydi e jaam wona e jaam leyɗele ngala jaam ɗe joomumen en doga jamma e ñalawma ɗum noon mbaɗen messuji jaam faade rendoji he kala inchallah ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanima mi mbara fini mi rokkuma konngol calmina bandiraɓe kono eɗen calminiɗo hen bandiraɗo debbo tedduɗo mawniraɗo sokhna Aminata Guissé ha toon to Wendu Bosiyaɓe kame joom galle muɗum ceerno Ahmadou Guissé mi salmini kadi galle ma ha toon to leydi France kono ne kadi mi salmini jaatigueɓe tedduɓe bandiraɗo debbo moƴƴo Seydi Guissé kame joom galle muɗum ha toon to Amo 6 en calmini bandiraɓe kala en juurima ɗumen en calmini kadi dente ɗe pop en juurima ɗumen hay dental gotal en ɗaccani eɗen ñaago yafuya noon oɗo saaha hewɓe ne gadda numéro ji ene jiiɗi ɓeyditede jayndeli weltare TV oɗon ñaaga yafuya liyeji ɗi fof ko keewi kadi woni hen liyeji koko boni saabu dinguiral wonɗo yettoto han kadi ni hay liye hoore mum beele nata ko caɗele ene ɓe yimɓe tan yoɓe tinno ɓe guddita dinguire ɓe guitta ko haalata ko ɓe cengodira e dinguire jayndeli ƴoguirɗe ɗe kala ko ari wanjo toon joomen kadi mbawa naftorade moni kala heeɓa tan wawde wadde kañumne ko wawi wadde ko ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ko mum won e maɗa. En calmini dendagal julɓe ɗo goni e jokli windere nde en gardini e ɗin calminali tedduɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En ñaguima dawliɓe ɓe nde Allah hebbinta e mabɓe yurmede mum kamɓe jinnaɓe men heddiɓe yo Allah duusirɓe muñal mum e cellal e kisal e nden kama ko kiiri kaka. Caggal ɗum en calmini ceerno men taw ko giɗo men sehil men ceerno Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗon calminɗen galle o foof ko alda e limtude. kono en calmini kaw men taw ko sehil men taw ko ceerno men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo cellal duumo e makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. kono en calmini guiƴi meɗen ceerno Abdullahi Khalil e mbimo Seydi Mbaye en ñaguima Allah yo Allah sembinmo sellinamo dongal o rondigal. En calmini ceerno Ahmed Tidiane Sakho ceerno Moustapha Sakho ko yiɗɓe meɗen ko serenɓe men ko sehilaɓe meɗen kadi ko kawiraɓe meɗen. En calmini dendagal julɗo kono en calmini dental yiɗɓe ceerno Khalidou Abdullahi Sy e gardugol Ifra Hamad Sala en calminimo no feewi to banggue worɓe to banggue rewɓe to haw konte jeeya koye ardiɓe ɓe en calminiɓe kamɓe foof. kono en calmini battirde nde foof hay goto en keddani. En calmini dental yiɗɓe ceerno Khalidou Abdullahi Sy e ceerno Abdullahi Saar to Bosiyaɓe hay goto e mabɓe en goppani e gardugol sokhna Aminata Guissé kono ko ɗon calminɗen banimen debbo hono Faati Diagnel calminimo no feewi. kono en calmini ɗon kadi Rugui Diagnel nawtemo ha to Woda Bereto kono o taweteno ko Dakar en calminimo no feewi. En calmini almami keneme ɗon ɗo Elbef ɗo kono en jetti Allah en jetti sababu ceerno Ifra Tarfa Sow
nde balɗe noon kam mboɗo andi tan mo yiimo fof mo yaɓɓata e leydi he mboɗo wiyamo ceerno no feewi kono en calmini Yakuba Dieng yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala. En calmini lo avranaɓe pop ko alda e limtude yiɗɓe men musidɓe men kamɓe fof en calminiɓe. kono en calmini baba Dawda Gueye e jinnaɗo men debbo moƴƴo o kañumne hono nene Manguel Gueye kono ko ɗon calminde mbanam debbo hono Rahmatullahi Gueye. en mbayri salminde ɓe seeɗa ɓe jaafo. en calmini dendagal julɗo ɗo woni ceerno Samba Gangue mi salminima an e galle ma. mi salmini Baya Thiam e galle mum. mi salmini ceerno Sharif Mbodj e galle mum. mi salmini ceerno Sharif ceerno Yahya Konté e galle mum. en calmini Sanar Guissa e galle mum. en calmini banam debbo hono Sira Gakou. kono noon en calmini jaatigam sehilam guiɗam nder e boowal hono ceerno Ahmadou Sy e galle muɗum. yo Allah yob moƴƴere yo Allah yob moƴƴere yo Allah yob moƴƴere yo Allah reen yo Allah reen. Seydi Saar mi salminima no feewi mbaɗa andi mi artirade ma konngol ciftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy alhamdulillah ɓe calminɗa ɓe kala en calmitima kadi aɓe namdoma saɗa selli yettude Allah e dow ɗemɗe mabɓe. hande noon yewtere nde en teddini ɗum dendagal wandiramen rewɓe kala kala bandiraɗo debbo to woni min calminima min juurimama. kadi en calminiɗo hen banimen debbo tedduɗo faati Abou Saar en pawi calminalle e dow inde makko teddunde nde wettinante dendagal bandiramen rewɓe kala kono nen kadi ha to Tiggere Aminata walla mbiyen Haabi ɓen mbiya Aminata ɓe mbiya Haabi kono waɗa andi so wiyama Haabi ɓurata weltade to banggue Tiggere so wiyama Aminata kadi ɓuura weltade to banggue Wudduru. ɗum noon dendagal bandiraɓe rewɓe taweteɓe toon to Tiggere ha to Wudduru kala fama calminal ɗi e maɗa ɗon ɗo kalɗen Wudduru ɗo noon en calmini ɗon banimen debbo tedduɗo sohna Aissata Abdallah min mbima Seydi Ndiaye ha toon to Madina Diaƴɓe an e joom galle ma kala tawete toon to États-Unis de Amérique. ceerno Khalid Abdullahi Sy gonɗen koye annabi Ibrahima koye fannu goɗɗo caggal hanki nde joofiɗa nde gaynuɗa yeeso hanki ngo woni fannu hanki o garɗen fannu keso fannu no ndiyam ɗam ardi e tugnadema e konngol Allah subahanahu wa taala. ceerno Khalidou holno ndiyam ɗam ardi e nder jeygue he taw koye yeeso wongo. mi salmitimama Seydi Saar mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah won e ma e weluyo mum. mi weltima no feewi en jetti Allah kadi moƴƴanɗo en hande wawde jottade ɗo e jokkude golle meɗen. en jetti Allah Allah mo ganduɗa o soggi en o tindini en e gollude ɗeɗo golle. eɗen mbawno gollude golle goɗɗe ɗe ganduɗa wona jetteteɗe wona jiɗeteɗe wona jooɗoje julɓe yoɗatano julɓe kono alhamdulillah Allah huccini en e gueɗe baɗe ni woto Allah taƴ ɗum barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Seydi Saar to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen aɗa andi en kaali fannu goto hanki no ndiyam ɗam ardi to annabi Ibrahima kono won konngol wi ala wona noon. won konngol wi koɗe malayika joguiɗo ndiyam o ari wimo mbete ene wawi soktude asman o ndiyam ɗam sama en kaalino no ɗum wano o wi ala o sohlani. caggal ɗum malayika biyeteɗo Jibrilu ari e makko wimo ya Ibrahima alaka haaja mbete aɗa jogui haaju kalna kam. Ibrahima wi amma ilayka fala so tawi haaju onon ko e ma mi ala ama haaju
mi sohlanima an to banggue haaju min heeƴi kam tan Allah mi sohlani goɗɗo joni noon toɓe goni ɗo tan aɓe dari eɓe goni e nder jeygol he haɓe nani sawto immoriɓe dow sawto o telli ha yettiɓe ɓe nani ko sawto o sawtini ko kanko Ibrahima e omo dardi e oɗo Jibril alayhissalam. sawto o ari ummori ko dow sawto o holko haalata Seydi Saar. Jibrilu haalnimo wimo somo jogui haaju yo haalan ɗum o humtana ɗum haaju o. Kanko Ibrahima o wi ala, so tawi ko an dañanmi haaju an mi sohlanima. wona ko noon o wino, o wi yoni kam ñagade e andude Allah subhanahu wa ta'ala ɗo tolnimi ɗo. nde Jibril wi haal haaju ma o wi ala mi sohlanima. Jibril wi ɗum noon noddo Allah o wi ala, yoni kam tan Allah ne andi ɗo tolnimi ɗo min mi noddata Allah. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou a jarama no mbiɗani ko noon tigui. Alhamdulillah, Allah dokkuɗo en moƴƴere, wawde haalde moƴƴere e wawde nayirade fannu moƴƴo. On wawno wadde en goɗɗum kono kadi ndeɗo hen tufde ko tufde moƴƴere. Saabu alhamdulillahi rabbil alamin Allah khalifa men mawɓe tedduɓe, jinnaɓe men tedduɓe, musidɓe wurdaɓe tedduɓe, ɓe gandata ñande kala ne kollira weltare. So julɓe noon dentine kollira weltare men e hunde tan, anne kadi alhamdulillah weltoto. Nde tawno julɗo kala kaɗa waɗa julɓe ne beltoro ko ɗon moƴƴere nde. Nde tawno julɗo yamira ko yo weltin julɓe, yo ittu mette julɓe, yo safru julɓe e nder ɓerɗe mumen, oto hulɓin julɓe, yo newnan julɓe, yo hollu julɓe demal ngal ganduɗa ene mbawa muññitorade gurdam mumen. Nde tawno aduna heewi caɗele ceerno Khalidou, jarama yo Allah yo moƴƴere. ceerno Khalidou Abdullahi Sy aɓe nani nder jeygue he, ɓe nani sawto mawɗo ummoriɓe ɓe dow ɗo jofiɗa ɗo. Holko sawto o wiyata, holko sawto o haalata? eyyi Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. En calminiɗo Mariame Ba ha to Yacine Lakke, en ñaganimomo Allah moƴƴere to woni foof. Seydi Saar e hoddiro Allah e bawɗe mum, sawto mo kalɗen nane o mo ganduɗa immoriɓe ko dow ha ɓe nani ɗum kamɓe ɓeeɗo, kanko Jibrilu e Ibrahima. Holko sawto o woni e sawtinde mbiɗa? Sawto o wi ko ya Jibril, e hema Jibril, fi ƴettu bibje maɗe piira ɗum jeygue ngeɗo. kanko Jibril ko ɗum o nani e sawto o. Jibril ƴettu bibje mum ɗe, o jogui ko 600 wibjo. bibje Jibril ɗe en meeɗi haaldede e saaha korka rawane nde gonnoɗen e qissa baba Adama. En kaali no Jibrilu tagori kanko Jibril alayhissalam. eɗen gandi o jogui ko 600 wibjo. en kaali wibjo foof no foti mawnude, en kaali wibjo foof mbaadi mum no way. nde kalten baba Adama rawane, jarani reftude koko tardinta en e qissa mo gonɗen o sibi ko haala kewka. kono eɗen gandi kam so Allah neli Jibrilu e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, ayi so ummima dow asmanuji 7 to kanko Jibrilu alayhissalam, omo jogori tellade e aduna he, omo faya galle nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. bijje 600 ɗe o hofat 500, o hofat 599 wibjo. ko wibjo woto o fortata. so forti lawol gotol hakkude asmane galle nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam,
so forti lawol gotol o artiri tawa ɗo dariɓe damal galle nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. ɗen bibje so piirama ngeɗo jeenge nge wawa mawnude ha hattana ɗeɗo bibje. mo ganduɗa so ummima dow asman battuɗo jeeɗiɗi o, so ummima toon asman battuɗo jeeɗiɗo dow makko ko toon jibrilu immoto. hakkude ɗo ndiɗo leydi asman keɗɗo e men o ko tekki ko yarante ko duuɓi 100 asman oɗo kadi keɗɗo e men tekkini makko ko ɗum duuɓi 100. sa ɓennimo hakkude on kadi e dewɗo hen ko tekkini duuɓi 100. on asman ɗimmo kadi kanko ɓolo kadi tekkini duuɓi 100. asman goto foof kanji jeeɗiɗi fof goto foof tekkeni mum ene wona hakkude leydi ndi ɗo e asman. o immo toon ko wibjo woota o fortata o artata o yettima damal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. ɗen bibje o fiiri ngeɗo jeeyge kanko jibrilu alayhi salam. ɗum noon seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. eskey ngo tago ko Allah tan wawi tagde. ngo tago ngo o tagi oɗo henno maleyka ceerno Khalid rowane gonga baba adama en kaalino tago makko to banggue bibje ɗe ala ko ɓuurimo yawde elle tan majjango yitere. ceerno Khalid o fi bibje makko ndiyam yalti kanko Jibril holko ɓeydi hen. seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no feewi. en calminiɗo Jeyni Gueye ha to Mantala Joli, kono en calmini ɗon jinnaɗo men moƴƴo biyeteɗo faati matta ndom, yo Allah yammo moƴƴere. alhamdulillah en calmini musidɗo makko kadi en mbi ɗum Camara, en nawti ɗum ha to Kanel, yo Allah yoɓon moƴƴere sohna Huley. on jarama seydi Sar a jarama wallahi ɗeɗo bibje en kaali ñanden walla rawane e korka taggude Jibrilu. ko ɗeɗo bibje o fiiri ngeɗo jeeyge. nde o fiiri ɗum jeeyge nge ñifi. Allah waɗi noon, Allah waɗi ɗo jeeyge ñifi ɗo ko ɓuuɓol yalti e nder bibje makko he. Allah andi sigi makko goto tan, Allah ko haali wibjo. ɗum waɗi konngol ngol Allah wino qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahima, aya battude 69 to suratul anbiya. ɗon tan Allah dogni e bibje Jibrilu he ndiyam ɓuuɓɗam yalti hen. ndiyam ɓuuɓɗam yalti hen. ɗon tan Jibrilu alayhi salamu yeehi addanimo dadɗuɗi kanko annabi Ibrahima. Jibrilu addani nelaɗo Allah biyeteɗo Ibrahima on dadɗuɗi. Allah addanimo dadɗude nder aljanna to, hokki ɗum Jibrilu addi joƴƴinanimo ɗon dadɗude ɗi. addanimo ɗon ɗo lelete to ɗaati ko ganduɗa ko sundus, ko ɗiɗon bajjuji ɗi ganduɗa ɗi ngala e aduna ko toon tan ɗi tawete aljanna. Jibrilu addanimo tengade kangene ganduɗa hay goto meeɗani yidane e on ɗon saaha e aduna. ɓornanimo ɗum. Ibrahima jooɗi e ndiɗon dadɗudi allahu akbar, nge jeeyge hay goto añani nadde e magge. sa nani mi suusa jeeyge wona ngeɗo jeeyge. nge jeeyge ala nge kay hulɓinaki, ko ɗum ɗo waɗi jeeyge hulɓinaki, walla ni mbiya ala ko hulɓini so wona Allah. nde wannoon jeeyge ko tagore Allah no mani a neɗɗo. ay jeeyge nge gila Allah wi woto mem Ibrahima, nge memani Ibrahima. saɗa hula kulata ko joom jeeyge o. jeeyge hulɓinaki, jeeyge koko taga, jeeyge koko laama, jeeyge ko jiyaɗo Allah, an no gondirɗa jiyaɗo Allah ni. saɗa hul joom jeeyge o mo ganduɗa ko on ƴettanma nannuma jeeyge, ko on kulata. ɗum noon seydi Sar yo Allah wallu en bo en. non konngol arti e ma e on saaha jokken golle. allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. ceerno Khalid
haadema hulde jeyge hul takɗo jeyge o, haadema hulde basal hul takɗo basal o, haadema hulde ñaw hul takɗo ñaw o. nde tawno ka tagore Allah ko heddi ko ko tagore Allah, kono sa huli ngel gueɗel a yejjiti kulɗo takɗo o, teni ko on jeer sababu haɗum naata e ma, ko hunde hawnide. ceerno Khalid oɗo kalɗa tengade kanŋe nde Jibrilu addani baba annabi Ibrahim, ko ɗon calminten banima debbo, banimen debbo, banum debbo annabi Yusuf woni sohna Sira Gako, mo ganduɗa kañum ne ittino tengade yonde ngarɗude, ne wonde paɗe mum ƴiikoje joɗɗe, ne wondi kadi e portokele moƴƴo joɗɗo baɗɗo fayida, waɗe dande waɗe hoore meɗen nde tengade yonde kame ɗe paɗe joɗɗe. ɗum noon Sira Gako ko ndeɗo tengade kadi inchallah jiyama e tengade mawɗe no fewi, tawno tengade wonko haalata heewi ya wuur ko heewi an dendagal wondiɓe ma e yaadiɓe ma kala. min calmini dendagal ɓe gonduɗa ɓe pop, hay goto min ɗaccani dow inde ma. ceerno Khalidou Jibril addi tengade kanŋe fawiɗume dow hoore makko, addanimo toon daɗɗudi ɗandi kame ñaɓɓele goɗɗe daw teddugal ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof, yo kisal Allah e nden ko mum wonema. En calmini ɗo mawɗo Tamara Ba, kono en calmini sara makko ɗo sohna Aissatou Dem, Seydi Dem, kanko e joom galle makko. e hoddira Allah Seydi Saar, Jibrilu addani annabi Ibrahima daɗɗudi to nder aljanna, o addanimo betteteri ɗandi wiyete ko sundus, ko mbajjuji ɗi ganduɗa kawni ɗum no fewi to banggue ɗatgol e welde lelade e ɓuɓde. o addanimo tengade. Ibrahima jooɗi e ndin ɗon daɗɗudi, hankadi ñaɓɓele ne garata nde gumma aljanna, omo ñaama omo lelo. o woni toon e aragadi richin, o woni toon e gurdam ceerno, o woni toon e gurdam mbaɗɗam fayida, o woni toon e yaajene mawde. ko ɗum ɗo woni no Ibrahima wurduno e nder jeygol he, koye daɗɗudi ndiɗo o lelotono, tawne wetta bettiteje ɗadde. neɗa andi jeygue kam hewno ko ñadde, kono wonti hono oɗo façon ndiɗo mbadi, ko hunde hawnino no fewi Seydi Saar. hay sono ko Abdullahi Saar hemno ɗum ne sohli Seydi Saar yo Allah hokku en ɗum nder aljanna inchallahu taala. ma annabiina wa shuhadai wa salihin inchallah, Allah nanna hen julɓe foof. e hoddiro Allah e bawɗe mum, en mbi ko ni Ibrahima wurduno e nder nduɗo woynu ndu o weddono. so tawi noon ko Namaruza beddinoɗomo e woynu ndu o, en puɗɗinoma haalde haala makko seeɗa hanki. Namaruzo mo ganduɗa ko goɗɗinaɗo yurmede Allah. Namaruz en mbi o wi ko yimɓe makko yo pewnanmo hunde wande no satoni, ko hen o ngabbi haw towti. o yinno ko darde Ibrahima, o ƴeewa so gasni sumde walla gasnani. o yiɗi noon ƴewde holno woori, holto tolni e cumoram he, holto tolni hen ayi konngol kalnoɗen hanki on ko noon wi. kono e nder qissaji he, oɗo qissa wi ko to yeehi omo yurno o ngabbi on ɗon sato ngam ƴewde Ibrahima, wona jaam tellinimo toon. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere mon tarihaji annabaaɓe, no pamirton tan hande min dutini ko yeeso wongo ngo. eɗen gandi hanki en kaalino yeeso ngoya no baba annabi Ibrahima yaltire jeygue he ha yettima kanko Namrouz, ha Namrouz yiiɗi mallorade
wonande Allah annabi Ibrahima o hande duttanɗen ko yeeso wongo addungo sifa goɗɗo no haaldi so tawi ndewi ndima yewterde tan ma ɓuuri wawde famde ɗum. ceerno Khalid o yongima kono jaam jippinanimo way kono ñukintoɗo ni way kono ñukintoɗo ni ñukintoɗo haala maɗen ko nani wonanta ɗum jamde aha sawa paade ñukindade ma ñukino ha ñukinoɗa bone donka ɗanade wontan ma ñaw wontan ma caɗele ɗum noon a waɗi ko mbaɗanɗa ɓaccindeja ceerno Khalidou ay kala ko Allah rokkunoɓe ɗo annabaɓe oɗo bardan mo Allah rokki baba annabi Ibrahima to e nder jeygue alhamdulillahi rabbil alamin mboɗo heewide e nder jewte kala yonta mo Allah teddinno mo Allah yiɗi mo Allah waɗani ha moƴƴi kay ko oɗo yonta o tan foti rewde Allah ha maaya gona e 45 degré nguleki ne wuli cooda climatiseur mbarisamo e jeygue keɓa nder so lelɗa wuttuma ɓuuɓol ceerno Khalid gona e 45 degré nguleki wonde mbooy nanga climatiseur mbaɗa e suudu ma nanga clim o mbarisamo e jeygue nge nde annabi Ibrahima nanno mbarisa e jeygue he keɓa nder suudu ma lelɗa keɓa dow daɗɗudi ma ɗandi leloɗa aɗa deeƴi aɗa teeyi hendu ɓumdu ne wuttuma taw ko jeygue yaltinta hendu ndu yaltata koye jeygue he wonta ɓuuɓol e maɗa ɗum ɗo henna ko gueɗe ɗe Allah waɗanno ɓe ruppi naatti e meɗen beele jaɓen Allah walla ala ɗum tawi mbimi oɗo yonta o tan foti jabde Allah ha maaya ko Allah rokki oɗo yonta ko rokkani ɗum hay goto hay yonta goto meeɗa dañ oɗo yonta ko dañi ko taw en ganda ko arata noon kono ko ɓenni kay e nema aduna o yonta ko dañi ko o tan foti rewde Allah ha maaya ceerno Khalid ɗum ɗo foof noon donka rewde Allah keɓa nder suudu ma lelɗa dow leeso ma e oɗon nemmo Allah waɗanma wone ɓernde ma tan ko wadde bone e miijade bone e ñallu tekkodirede dugdede haɓede e mawnikinade e kongu est ce que aduna ceerno Khalidou kanko Namrouz o ngaylima ngam ƴewde beele Ibrahima ko wuuri toon jaam jippinanimo holko jippinimo ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini Ibrahima Ba miñi meɗen gandiraɗo Khalilou Polel en calminimo no feewi en calmini kadi miñi ko taw ko bani men debbo ummul khayri en mbiɗum Seydi Sy Seydi Saar Namrouz ɗo ngabbi ene yurno Ibrahima ene ƴeewa so Ibrahima gasni sumde walla holno sifori to woni to omo yurno Ibrahima tan ko doccotal jeygue tawimo toon e bawɗe Allah doccotal jeygue ngal jaggi wutte makko jaggi comci makko o diwi o telli less o yani less ko jagguno e comci makko ko duppi comci ɗi ha laaɓi e ɓandu he ɓandu ndu noon duppaki kono comci ɗi kam gasi ha laaɓi ɗi o ɓornuno ɗi kanko Namrouz ma ɓe dogi ɓe gaddanimo comci goɗɗi tawɗi gasi ande o fuɗɗima dañde gacce e on ɗon saaha comci ɗi gasi kono kanko kam ɓandu ndu e heddi o gañaki no feewi ha o anda noon Allah ne hulɓini no feewi Seydi Saar ha o anda noon jeygue lorlata hay goto so wona la tadurru ahadan illa bi idnillahi taala liya'lam anna an-nara la tadur ahadan illa bi idnillahi taala addani Allah wadde noon ko beele kanko Namrouz o anda jeygue wawa lorlude hay goto so wona e yamirore Allah sibi sa ƴeewi oya beddaɗo e nder jeygue gue ene huɓɓa fodde ko huɓɓa ko jeygue gue ene yeehi nguleyko mum ha tampinoyi ɓe wonɓe nder wuuro jeygue ene yeehi ha ala ko wawi feltude hakkude to jeygue huɓɓa ɗo e asman so wona sama nguen jeygue no wayi wulde ni huɓɓe fodde ko huɓɓa ko balɗe 7 ene huɓɓa
taw ene tena fodde lebbi tati deggodirɗi ene tene gam huɓɓede ngen jeeyge ngen ɗon jeeyge neɗɗo nangue wedde e nder to o wona e jaam o wasa sumde caggal ɗum neɗɗo goɗɗo ngabboya e goɗɗum gam yurnoyade oya ƴewde so sumi walla o sumani kanko gonɗo nder jeygol o hay leeɓol ɓandu makko jeeyge nge memani kanko gonnoɗo bowala mo yurnoyo oya beele sumi ko kanko jeeyge nge ummi nder to woppi oya sumani ɗum tawoyimo bowal sumi comci makko ha laaɓi andi ɗum ɗo ene wawi artirde neɗɗo wona julɗo anda ɗum ɗo kam ɗeɗo golle so wona Allah ala bawɗo gollude ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. wallahi wonko jiyata andat ɗum ko gollal Allah ngal gollal Allah noon sa wiɗa hasidino ɗum tan sa renaki a ñifat ɗum tan kala jiiɗa haside koko ñifi tan haside en hulɓini haside koko ñifi tan koko ñifi kala ko jogui koko ñifi kala ne jiiɗa neɗɗo ñifɗo omo jogui jawdi ha heewi kono ko ñifɗo jiiɗomo foof sikkat ko ala haydara o ñamata hen o yarata hen o holtata hen o safratako hen o ñamminta joom suudu makko o ñamminta suka makko o wurani hen moƴƴam ko ñifɗo wonko ñifimo ɗum noon yo Allah rokkumen yiide ko Allah waɗi ko e ko waɗani yimɓe ko jaɓa ɗum saabu jabde ko Allah waɗani neɗɗo ko jabde Allah kala nde Allah waɗani neɗɗo hunde hawnide moƴƴere dariɗa jedduɗa bonniɗɗa jalkiɗɗa a jalkiti Allah saabu ko Allah woni makko ko Allah waɗimo noon ko Allah looyi makko ngal gandal walla ko Allah looyi makko oɗo sifa walla ko Allah waɗirimo ni neɗɗo yo won jaɓowo ko tiiɗani noon neɗɗo ko hayso ɓi bama jaɓan ɗum jaɓan ɓi bama so kañum wawma gandal jaɓanmo so kanko wawma dañal jaɓanmo so kanko wawma yontede jaɓanmo so kanko wawma e yiɗede yidde yimɓe jaɓanmo ɗum woni jabde Allah nde kono sa waɗimo contre Allah wanma contre jaaha ha tampa daroɗa paaf gurdamma kala daro a dañata aduna dañata Allah ñande fof ɓerde ma ne huɓɓa ɗo garɗa fof cikka ko lekki walla aayo woni jogori yaltindema ɗo taw ala neɗɗo a ittat gueɗal Allah ittanma gueɗal sa ittanta gueɗal hay goto Allah ittantama gueɗal Allah ko Allah tan Allah ko Allah tan ceerno haali Abdullahi Sy jiiɗo ngal ɗo henna gueɗal ene foti gonɗinde ceerno Khalid beele kanko Namrouz e nder ɓernde makko o fanditima gonɗinde nde o yiɗum nde walla ala beele won sababu jeyɗo kanko annabi Ibrahima haw naate ngeɗo jeyge taw wona tan ko yenni allaji mabɓe walla sanamuji mabɓe ɗi ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere e namde ma baɗɗe fayida a jarama de a jarama no feewi en calmini ceerno Ahmed Tidiane Talla ɗon ɗo cherji kadi taw ko leewo en calmini sohna Fadimatou Dia en nawtima hakkanel ceerno Amadou Diako Seydi Saar weltime namdal ma mbete kankone ɓayde o yiiɗe ɗon gueɗe foof mbete o gonɗini Allah walla o gonɗinani Namrouz gonɗinani Allah o maydi koye keferu hayɗo kala bawnoɗo wonde e keferu ngu jomum wawno jogade foof ene fonno gonɗinde Allah gaga o yiiɗeɗo gueɗe neɗɗo so wallama kawis ene foti gonɗinde Allah ɗiɗo kawisaji eɗi timmi wawde artirde neɗɗo ittude neɗɗo e ko wonno artira ɗum kono addanani mo ruttade kadi laamu moƴƴani laamu moƴƴani kanko ko laamiɗo o yiɗa woppude laamu makko ngu kono o yi gonga kadi o andi ko gonga kono ay neɗɗo so yeɗaka hunde moƴƴere kala ko nde yaaji ya yeɗe hen tan kala ko nde yaaji ya yeɗe hen tan sa yeɗaka hen ko nde yaaji ko foof a heɓata koto tampin hoorema kala ko nde yaaji sa yeɗaka hen a heɓata kala ko nde faaɗi
no famɗiri pop so tawi gueɗo ma woni hen keɓa. e Namrud kañum ɗum addanani mo ruttade, addanani mo teskade ɗum ha o rutti. Joni noon holko woni sababu Ibrahima jarribora nannede jeegue? holko woni sababu annabi Ibrahima jarribora natnede e jeegue? won konngol wi Ibrahima jarriborama nannede jeegue te ko adi annabi Ibrahima hay goto meeɗano nannede jeegue no Ibrahima nannira jeegue ni, hay goto meeɗano. ko adi omo nanne jeegue, hay goto meeɗano nannede jeegue. wiyama konngol wi Ibrahima wona cuusnoɗo jeegue, omo hulno jeegue no feewi, omo hulno jeegue no feewi. joni noon fa adkhalahu llahu fiha liyalama anna annara la tudurru ahadan illa bi idnillah. Allah nannimo jeegue kono ko jarabuya ha Ibrahima anda jeegue wawa lorlude hay goto so wona e hoddiro Allah. wadde noon oɗo teskuya wonani Namrud teskuya, kono wonani Ibrahima teskuya. o wonori Namrud teskuya ko ha ɓe gacca golle bonɗe, ɓe ganda kala koɓe mbawi wadde. so tawi marsi tan taw ko hoddiro Allah, ɗum wona sababu ɓe gonɗina Allah. Ibrahima kañum ko kulɗo jeegue, o nanne jeegue, jeegue wasa memdemo wonanamo jaam, o anda jeegue ala ko wawi hay goto so wona taw ko Allah yamiri. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha. yewtere men ko ɗo foti hadde hande, inchallahu taala. ha Allah hokken hawde janggo jokken qissa annabi Ibrahima inchallahu taala. eɗen poti yaade joni joni ko ɗum waɗi kannen ɗo yewtere nde inchallahu. ha Allah hokken hawde janggo jokken qissa annabi Ibrahima inchallahu taala. en calmini julɗo foof ɗo woni, en duwanima julɓe foof, hay goto en goppani. kala julɗo ɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum, wota Allah yejjid en. o yejjitano en kam kono woto o yejjid en. yo Allah moƴƴan en, en ñaaguima Allah. yo Allah waylan en weeyo Fuuta ngo. Allah waɗa e weeyo he barke, Allah waɗa e leydi he kadi barke, ɓurɗo barke gonɗo hen o. yo Allah waɗan en ɗum. yo Allah adden en ɓuuɓol. yo Allah ustan en nguleki. yo Allah ustan en nguleki e weeyo men Fuuta. yo Allah ustan en nguleki barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. yo Allah ustan en nguleki ki ina tampina. yo Allah addan en ɓuuɓol jaahi annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. barke ndu lewru, barke ko mofti e lewri he. yo Allah addan en ɓuuɓol, barke deftere Qur'anil Karim de, barke sirru nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. yo Allah waylan en weeyo men ngo, o watta ɗum ɓuuɓol taw ko ɓuuɓol ngol tampinta taw ko nafowol. barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. en calmini fofof en juurima foof. Seydi Saar mi accuma ha Allah hokku en hawrude janggo kadi jokken qissa annabi Ibrahima. ɗum noon Seydi Saar a jarama. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أمولي يفنى وويل. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أمولي يفنى وويل. الله تجيتك oburni daha taga kahonoma bogodowinde. Allah tagi tago oburni daha taga kahonoma bogodowinde. yimo bengulle na yodengame jamajibine yimo bengulle na yodengame jamajibine de borodowinde. a jarama Seydi Sy ko duwiɗa ko kala en mbi amina ya rabbi.
yo Allah moƴƴin weeyo ngo moƴƴina weeyo lappol palol dande maayo moƴƴina weeyoji ɗi kala moƴƴinana kadi julɓe kala moƴƴana julɓe kala looway weeyo ngo jaam e ɓuurale kisal beele enen kala gonen e jaam ya rabbi. a jarama seydi si golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi no feewi hawana seeɗa. en calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe yewtere nde kala ɗo gonɗon e ɓen sornoɓe bandaji ɗi en naata e nokkuji goɗɗi kala. won woɗɓe hande ɓe ganduɗa so pini subaka won yowitiɓe e mumen so tawi ɓe neldani ɗoɓe gewi toɓe kewi nelduɗo tan kamɓene ɓe ñallata deejje. amin teski moon amin gandi moon yo dusodiral ngal ɓooyi kadi won hen no jogo caɗele téléphone ngaji numéro ji men perda ƴoguirɗe jaydel ɗi saaha kadi donken wawde nattinde hen jomumen walla to banggue liye o ɓenne kadi donka wawde neldude ɓe neldannoɓe ɗum ɗo henna kala kadi alhamdulillah ma ƴewane peeje goɗɗe nde tawno yewtere nde saari ande yaaji yo Allah ɓeydu jaam ɓeyde sutura ɓeyde ndenka ɓeyde yaajede kala. musidɓe tedduɓe ko ɗo min kaddata e moɗon ha ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ñagama yafuya daaɗe ɗe ko noon tan hankkadi ni ko daaɗe sosoɓe tan hande ɗe leerat tan janggo wonda dirmali baɗino digali ni mbaɗandi kadi dirmali ɗi no moƴƴi saabu sosoɓe soɓe keeɗo digali ɗi tan ɓerɗe kulat. ɗum noon dande welde ñuña ñaña nde weltine fittandu ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga tarih leeliɗo o ha wawa nadde noppi men deeƴo e ɓerɗe ko ceerno haali Abdullahi Saar to kaɓirɗe to ha mbawni rewidade ko yahata to Weltare TV YouTube kala mon daɗaɗo yewtere nde so tawi yeehi to YouTube tan tappi Weltare ɓiɓɓe fulma yi tan tengade sa waɗi abonné tan ma hebde kala taw koye ballal musidɗo men Saydou Abouba gorko mo Sayba. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullahi Saar gorko moon Dulumaji ketki malayki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe. ana e annabi mo Allah julno sowona yasin ɓuroɗo winle libo mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo winle libo mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo winle ngabbani dow kammo hasno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo winle ngabbani dow kammo hasno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo winle Allah rendini e inde giɗo moɗon ɓurɗo winle Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo winle nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winle nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winle jettoɗen godani wakanɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winle jettoɗen godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winle holko mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo holko mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa wasalam holko mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa